Ko miliyonji temeɗɗe jeenayi kaalise Guinée kandidajo be wallinta fiitaweede ɗe wote hooreyaku leydi ndi. Mamadou Badiko Ba ko hoorejo fedde politique londinde laamu UFD. E biyol makko hay nokku e nder Afrique yi'aaka ka sifaɗe jawle ɗo ƴama fiiwote. Laamu ngu ko kamɓe ɓe anni ko jon jawdi en no jawdi heɓori wo ko ɓen on du wawi darade fi laamu ngu. Afrique de l'Ouest fof hay Sénégal son calculi on taway hay goto mala konko ittete ɗon ɓuri 25 000 ha 30 000 CFA. Muraɗni fof ko eɓɓana ko taw ko goto pet wawi yaltude. Ibrahima Sori Diallo ko hoorejo fedde politique bokka. Kanko hina jawle ƴamaɗe ɗen aaninimo ko si tawi woteji ɗi laaɓay. Na caution woni probléme minen kamen ko hoolago fi élection on si laaɓa e ma si laaɓata ɗi mbuɗi koɓe lanndi ɗon golluji temeɗɗe jeenayi minen wawi ɗi yoɓude mais kono a ƴettata mbuɗi ma ɗi yoɓa tamo ka wondade ɗo naɓude ɗa andi an tigui ɗi perdoye woni ko gandi arene men tefi ɗum waɗi condition de transparence o no dowa laaɓude boyi. Andintine wonde ɗi woteji hoore yakuno waɗude ɓaawɗe pelle politique jogiiɗe cembe Guinée. Ɗum ko wano UFDG mo Cellou Dalein Diallo e RPG mo Alpha Condé. Golle ɗe pelle dawro no dartina e nder leydi ndi.